Diallo Coumba Baba Diéry kettoɗa kollima kettoɗa ñeñƴuma banna mo poɗɗa mo kanduɗa o wantama nde wonno ko min jeeyi ɓuuri enen ndenni jeeyi ñeñɓe ɓe jeeyi kolli ɗi oɗo woni banda tataɓo yante film camera eɗen jooɗi ɗo e dow étage ɓuuɓol ngol ne ɓuumni ene yeehi ha woni 3 heures moye kolli ɗi ne koɗanma ñeñɓe ne kalanma nde wonno ɓuural ko dolu Seydi Diallo ceermeɗo debbo mo jaakani mo anani mo andani e saaha mum andani e ñamakalaji joom hirde ujunnaji 15 ɗo noon suyama waɗama noddanen gorko toloɗo o wi lappaliri pula kala nde koɗɗon ɗo ne welani on woni Ali Saybatu Baydy Coumba Toussour o jewni ko aji ndongo aji woni rakko Moussa joom a sortiji tati hakkude men lappaliri pula aduna noon baɗɗo ne yejjita baɗanaɗo ne yejjire kono jomiraɗo yejjittaki o banda noon o ala frontiére nde wonno ko jontaɗo jonna nde ɗo jonna Coumba moƴƴo Baba Diéry Seydi Diallo ma beelan nan ma andu nan ma Sara Sengue pattude nan ma sabbu Allah caɓugal yontaɓe nan ɗo kala mbiyo mbimi e wimami cassette ma wala keeru ko cassette jongoma cassette jontaɗo ko moƴƴo ɓi moƴƴo tawde moƴƴere e galle Baba jonna jonna banno on wontama ñeñɓeɗe tawtora jonde nde goto fof ne jogui hen kono foti haalde ha heewi nde wonno Coumba ko tawde ɓuural ko tawde moƴƴere e galle Baba hakkude makko e lappalire pulago noon wona ñamde en tawa becce moƴƴo tawre ndu heewa Seydi Diallo morso makko jibinama a nanani mbaw ko oɗo morso wiyete Coumba Baba Diéry nani ɓurɗo wadde fof ɓuura haalede Coumba Baba Diéry Diallo so morso makko jibinama de e Coumbam hani waɗi ko hani waɗi wallahi koko hani Diallo min ngala haala min gaddante ɗi Baba Diéry korsuɗo Dieynaba Samba Ndoula korsuɗo Seydi Diény woni bamum Boubou ndeysaan Coumba Baba Diéry Amadou Bocar taniraɓe Bocar Hussein mayra Amadou Bocar ta ɗum Bocar Hussein ɓeɗa fami banda mane ni Coumba tokor Coumba Coumba jahat Coumba haji lasso tollel ma Coumba tokoro Coumba Niass Coumba tokoro Coumba Diallo jamaji tan Samba Tuma tanum jagono gaynako ɓen waɗi ɗum gaynako Diallo morso ma jibinama Boubou ndeysaan Coumba Baba Diéry Amadou Bocar taniraɓe
Bocar Hussein bayram Amadou Bocar Tanum Bocar Hussein bayram fami banda manani kumba tokor kumba kumba jagal kumba haji lasu tollel ma kumba tokoro kumba ñas kumba tokoro kumba jallo jama tan samba tuma tanu jabuno gayna ko ben wadum gayna jallo marsuma jibinam kumba bi baba jeyni jallo a yeddataake idi a jinguetaake seelaawo ha wuro bamma ñigan ɗo ko gasir Moussa Jammoyde sokka baraɗe jeeɗa ko dokkal gaari sa ñooɓe kaaliji Moussa Jammoyde sokka ñale baaye Hammadi Sambor e guri jolli paate ceerno Demba Murel moƴo binta e guri jolli paate joom gaari kade so ɗo wiyete ɓowo leedem o rutto waɗi gaari wiyetende 1000 e gambi yeeso Abdoul Abdal Sila Haroun penagaɗa Lami Sar Ali Samba Lami Sar Samba Paté Paté pay gamaji joom 200 000 cartable dippone moto tati baɗɗo punoji no ndega e a sorti tati biteris jidda kamɓe baaba jeyni morso ma nani Aissata Boubou Demba ñande golle Boubel Saare yen jallo ɗum bayma ɗon jiɗen Kumba Takurla debbo ñaño gañaɗo ha yooɗi waɗa toon te robos Fadouma Souleymani Alpha debbo Dimar Jeeri noko Hammade Buuɗi Jama joom dokkal ngaari sewa indi Hammade Buuɗi Jama gorko pullombo tawi to hande ɗuuti Espagne guel Boubacar Sile Pendel albarka jewma ko jilewata jilawa ko wat yetta jangino fulfulde bonnani pulaar guel Boubacar Sile Pendel sokhna ɓi faade Adama farmata Alaji Jumet joni 3 sorte mbe ko goto baraɗi ɗe galle baamu ɗuyte gamaji wallahi so Kumba ɓi baba Jeyni hettanama oɗo morceau amo foti e morceau no foti e makko e koto golo mbiɗa morso Kumba jagal Kumba haaji laso tolle ma Kumba billo ndudori jammare ɓe belal jibinama gongo cumunajo a Mamadi gongo de kadi morso ne waɗi sens ɗo jibinaɗo galle baamu nde tawno ko belɗi ko heeɓi nane mi nani maalo o wi o wañi o fiɗi te o fiɗi ko ɗo weli fidde ɗo gongo de o fiɗi ko yeeso aadi sebato weɗi Kumba Tawsil ɗum gandi ko seeɗa yontaɓe hewɓe aali mum dogata yontaɓe aali mum dogata dokkal gongo sono tawi dokkal haɗanno aali ma ala terre uji sono tawi dokkal haɗanno aali holmata auto ji sono tawi kadi yidede yontaɓe haɗanno aali wonata aali kadi albarka dimo joom yaadiɓe ñamata goto yata goto bettataki bisimilla jewten debbo pullo kalni Kumba morso ma nani Mamadi Jokku jewten debbo a pullo koto boɗo sa ɗum jogoyen courage bisimilla sabu koye ma ndomi noon ɗaymi jogoyen courage bisimilla kadi omo joɗiɗo e gallunki makko wona hoto ɓitta kala kono kadi mo waɗanno e leydi ndi mi sikku tan fuɗi biwde noon diwi on diwata Hamadou ɓi Hamadou Assel o wiide Amadou Sikar tawa ko mudidi mbaɗan fatta ko mala sambaɗaɗe an tabat sambal ko gallunki joom ñalaɗe kewɗe laaɗo wiyete rino ko ngar cornice jamano fof andi gongo ko ɓiɓɓe tawani Kumba ɓi baba Jeyni ko neɗɗo Aissata Hussein Siré Demba Siré joom gaari siiwe
ɓimal Adamir Cillo Kumba ɓimam Masire Binti Jeewo Amadou Faali Tidiane Hussein Asad Darma Darame wallahi noddin ɗum Mamadou Demba Jiggo wallahi Jiggo Kirma Sar ɗon tawate Kirma Sar mo tawi ɗon Baba Jeeni Kumba soodi ñalaande Kumba jibinaama yimɓe tininaange makko wuli wulaani mo kanko tan gooto siganeji kangene ŋaccere yontaaɓe Kumba bewɗo so bellima kadi emo heɓa gacca dali ba debbo poli dilil naajo o bonani buy faati mayga saɗa jogo yimɓe haaja caaɓe jogo e ma haaju jammode ari koye jemmude koɗe gari koye ñaat kay cagamona en tacci en mbaɗi saha sahal ko tati farmade ɓi faati Baba Lobbo debbo la hayrani ko wiyete calam wona ɗo ñiiɗe Aysa Tolel Kono ko Sambudu Aysa Demba Samba mo hani booli huley ñande feere no jamma nala wuro alamina nokku Samba Yaya gara comme ça to ɗum marché asili Abbas en wadde bunu wanare o bonan nyanga walo ko wiya sek Siri Diallo don baramu ngel hado do heewi benne barak kalde Mamoudou Soma Dia jom ampil filcateur ne jara 200.000 rappolir kulago on men Ousmane Abdou Tako Sam mo ko mo binta tabar nyande olondo jabi nyaabi no salata ko dem Ifra nyande gamaje gamdul tum dem say welene si Samba Mahamadou Bagas Kumbane Biram Dadde Umar Farmar Madani Bokar Jaynab Seydi Si o bonnani Nouakchott o bonnani Njum o bonnani Ando jeewma ko Debbe Ndiaye wite Fari Kubbe Ndiaye Captel Abdoulaye albarka capantere ujunere a sortiji tati si Samba funere Bayal Dia minere Bayal Dia nyande Kaolack
hamme jenaba nene haari joom 3 nayi asortuji 5 basing ris bayal dia joom asortuji nayi ɗon jiiɗen Kumba Dia jooɗo Dia Ngeloba Dia Jago Dia jooɗo Dieynaba Sy wiyete Dieynaba Salif to wiyete welle Bouɓel Sare Mamadou Ceerno Samba Kane nenne ɓisira Samba Haydi Sadio Sy Diary Birama Sy Koutala Diary Birama Sy Assane Abou coofi sira yero harno joom ngaari métro Mar Abou Diop Alsane Abou Diop Abdoulaye Abou Diop ɓen ko ɓiɓɓe yero harma yirlaaɓe Amad Dem joom suudu makko Acca Diaw to wiyete Beylaaɓe oɗo banda noon hanani yewde ñallanam ar walanam kalamona Moussa Hadi Sy Seydi Sy neɗɗo toon laam Lam Mamadou Lamine Lam ñande olok ko Mamoudou ɓiya sanniɓe Mayram Aissa Dado walla ko Mayram Dado yaw ceerno Mamoudou ndiɓe Mayram ko ɓi Mamadou Malick Demba dew yero beeri moolo hajur ɓi ceerno Mamoudou ndiɓɓa min sikku ɓoyata noon abiyon o diwa o mo nuwa diɓo fata nuwa sot gartan Sénégal Aissata Amadou Boka wiyete Oumou Hani Aw toon wiyete olo Bouɓel Sare olo Banel Thiali daƴi kam jalamona Aliou Bayal Kosi kolen gari ɗon gorko kullo teddini min dokki min kalis ha heewi Mamadou Ousmane walla ko Mamadou Hussein waɗi min ofono ɗum en birtima rumde en payi ɗum wiyete may may ñas Ibay Keccel kaali Ibay Keccel Hawa Faati joom suudu Ousmane Faati Sall salmo salaki Allah haali jaramona weeye Mbaddaɗo Habi Diallo Kodda ɗo noon soɗama tan ɗe Malick Mayram Silema Takko Mbaño wuuro Mbaño Mamadou Mamoudou Mbaño wiyete Baba Diop ñande ololo jogu ɓi cillo Kodda Ali Coumba Haw Bocar wiyete Kodda Jabel wat Sada ɓi Alsane Kodda Kodda Jiggo wat Kodda Jiggo Seydi Jiggo Seydi Diallo Soro Bitar Sy e Kadjo Diallo e Farmata Dia Baye Sow Baye Sow
Faso wiyete Bayiso Saydou Ñale Dia Abdoul Haw Diop Saydou Samba Thilo Haw Hammat Diop wima ceernam koɗanteɗo koli ko waram dande ko sablay kolade banggue nun ɗal albarka watiji ɗi albarka keremeje ɗe albarka ñagundal a jaɓani albarka radio ji ɗi albarka yimɓe ali aw o waɗi gaari Sénégal e gaari Mauritanie e gaari nder galle Baba sakuji maruɗi alisiji ɗi e nelde Fouta ɗe kalisaji min penti oɗo morto mbi torodam torodam aliaw toro jabami aliaw Fouta jamima aliaw Europe jamima baytati ɗum nawaki de e birimaji ɗi jeew makko wiite aji ɓi Dieynaba ndi o wi ali aw ka joom gallam hitande fo aɗa weccana ñama kalaji ɗi jaafoɗa hikka komin weccata ali bugu Allah bugu ma ko jiɗɗa fo ene gondi way turwal birima ali min weccana baba ma o ina jiiɗi sabo farman ɓe jibi keccel nde ɓe jibi keccel Moussa Houleye Boɗejo Abou Houleye Boɗejo beweji Côte d'Ivoire Mayram Ndiaye e Haw Baba Diop a wonde Idriss Ndiaye Bassirou Diop torodam ali aw toro jabima hali ko jalal adiɓe ɓuran sakkitiɓe ñamɓe keɓani joom ñalaɗe ñawdo ñalaɗe pirtuɗo hunde pirtan ɗimɓe hunde koɗanteɗo kolli ñaƴano ñama kalaji joom yeeso e caggal kanko e Mamma Gaye nan Mamadou Mar Boko Idriss Coumba Bane Birame de wiyete Mamadou Siyel Fanda maɗum mata Hammadou Dekka Demba Dame Soli goto mabɓe fof ne heeɗi ɗo bonnani aduna ko heedi heeda albarka ceelaw rewa e worgo albarka Fouta Abdoulaye Abou Faso so wi Abdoulaye Abou Faso men gandi gorko toroɗo ɗo heedi toro jamba Amadou Hussein Ly sikkata jamli baran jamli Alpha Ceerno Malla sa e banque on makka feri do bay Ceerno Bassirou Souleymane Dieynaba en naati calma Mamadou Souleymane Dieynaba ko Mamadou Souleymane Dara e Mamadou Souleymane Dieynaba ko Souleymane Yero Mamadou Souleymane Mamadou temma me darame albarka Saydou Souleymane Aladji ndongo
torodam aliaw toro jabima musiba woni mamadadel mi hafsa mesire e wi umar dado dokro mbolongaji me musiba ban umar dado Diallo Sir Diallo mbaɗɗa ko noon newaki yidde ñama kalaji noon ko yidde hoorum de wallahi ko yidde diine muɗum ko yidde leñol muɗum kadi yumma murnaki fayde suudu wi ayi kumbam anda ko mbaɗɗa ko ɓe ko yahoɓe min tawi yeeso nene ma ngon laaɓi min tawi nene ma wone wela ko pewjuɗa ko wallay so bamma welano ko min ñalata ɗo walla min mbaala ana wela Bokar wat wite Samba Culal wat ko jaati wona jaatude wona jaati foto wona dimo barigal ban dem aaw wite min ter narɗo cana ñan wite Alsal ñan mamma altini an e Alaji Diop e Muudo Thiam ndeysaan Muudo Thiam e Alaji Jangudi Kumba Nakko e Abdoulaye Elimane gorko Soggir Thiam ñande Ceelaw ɗo ko Monjole ko seɓɓe jawarankoɓe koɗantono ɗo waji goro ko jambal wiyete ko Ayou Diawara o hulata o dogata o fofata jambere ɓe ndewa makko ha hunde juusa ɓe jiɗɗa ruttade ɓe kula ɓe mbiya Ayou Diawara ɓeɓe nam ɓe mbiya a kananke de woɓe mulɗo ɓe mbiya Clémagne ɓe mbiyam a taha ɓe mbiyam o yaha ɓe jaha ɓoɓe kala ɗemgal maɓɓe ɓe mbiyam maydanan yeeso ma wiyaɓe gaccanan caggal ɗum noon fof yawti herta ko wadde kono heddo haalede sinno garnomi ko gorko wallay sa arno gorko ɓuura bonde debbo waɗi gemena waɗi Moussa Sow waɗi waade ha so wona sugni sukaɓe cuusa waɗi Diallo
Sy Djiby Oumar Sy Mamma Sy ɗi abi ɗi amnal Penda Diang Kumba ci dembal tin takko faade sala samba hawtumani jommol kucce e ngaari dilli hakkude makko famu Amadou Kosa Mahmoud Hammar ciwde dona bi Amadou Ali Ngunda Sira Badjel lilima hanki jamma de mi hoydi mbeɗo hocci million sa lilima aɗa hocci million ɗano de ɗano tan sa fini tan yeehi ɗano tan yaade ha France yaade ha Makka yaade ha Gabbo fof jogade barke ɓuuri alhamdulillahi rabbil alamin Allah onon jogui barke kumbam anne kadi ko mbadda ko newaaki mbaɗa ngeera ha mbaɗa tufumeje ɗe mbaɗa boisson ma awite liminate uji ɗi mbaɗa atuji ɗi nodda ɓiɓɓe rimɓe en ɓe gara ɓe tawma nodda ñama kalaji ɗi ɓe kuufuma ɓe kalanma ɓe koɗanma ɗum kadi newaaki Abou Samba Chidil Kumba Sira Mamadou Fari Penda Fari keñuma o bona lijuɓe ɗo gondiɗo ceerno Accali ceerno Amadou Tidiane wiyetemo gaddamo bonnani ɗo wiyete Gambi toñña Samba Amad Dikke moƴƴo Kumba hawri nanga peyɗi aysa garda sago jeewo ɓayde Amad Dikke yera Dieynaba Hammar Kumba gawra Sara Calma albarka ujunnaji albarka gaari albarka puccu albarka nelde sagoji ma o dawi Sila Gawlo Ramata Mayram salli Amadou salli jagi Moussa ma Allah wayrani mayata ko ma makko jeewo Masour Bohril Bayri joom gondiɗo alaji baba ma Abou Diaba hawte jolle ɗe Abou Diaba haali ɗo ko wattaka ndiyam on ko ɓi Kumba Gawlo sanɗaji Fuuta wallahi kodda ɓi booli mbayil Maymuna Silla Iliman Ceerno Saydou Banda Seydi Sy Amadou ɓi Ceerno Saydou Banda o ceerno mo Allah tagal kuɗolo winde Allah jaabo amano jooɗi toon wiyete jum waalo Kumba ɓi Mamadou Ifra kursuɗo ñaga kajjata Mamadou Ibra kajjata ɓi ñaga Caam ɗo wiyete jum waalo
o Sileymani Ba mo tawe ɗo mbiyete Mbour albarka 17 ujunere Salawañ e Ifrawañ e ɓe jeeya kono wiyete ɓogge gorko on tawe ɗo wiyete Amérique sen kaali ɓogge no nodden Samba Daɓɓel Sow Aluseyni Sadio Haw Mamadou Lam ɓe e gamanaɓe e sowanaɓe e leeraɓe e samanaɓe e degolnaɓe wuro Bamba Ñingane e fulɓe yirlaɓe ɓe e jalluɓe bokke ɓe fulɓe fafaɓe e sowanaɓe ɓe e jenguelɓe ɓe e fulɓe jawɓe e fulɓe waɗaɓe ɓe e durnaɓe ɓe ɓe siranaɓe wan aysno moyen aɓe ndungu ɓe coɗɗi koɓe sili hemma nayi bon ñawre penda e fulɓe walalnaɓe ɓe ba haji fora haji demo jammudi plan fundi plan awgal naɓe wayno kañum bengue ñannuwa sot Djibo Samba Djibo Tidiane Labbal Koɓar Harouna Massa Gaye Boci Daouda Bayɗo Umar Amadou Hamadine Djibiri Si Samba Mouhamadou Bakar Kouma Bane e Biram Dadde Boy Cakale Samba Julde Mella Yoro Melle Fati Mella Diawa Mel Jeewa makko nen Abdoul Mari ɗum ɗo Adam Sidi Sadik ay camel penda bu ndaw Sarr Diallo Itu galle galari galarti gabo yo galari سيد آل مامور سيد آل سيد آل هبي سيد آل محمد سيد آل أجر سيد آل الجدي أبلاي مامو تنامني مايرام فما بابسي جمسود ماما سيل فان mar boga diskuma baade biram dadde albarku junaaji kewɗi beeje gollo
yo mbiyen kal mama siyel fanda ene jogo weltare min gandi ko jogi ko fof sattani mo jaɓi liggade jawdi ndi nooti omo jaɓi rende acca cilla adam yero ndongo bayi laawo an ko jeewo maali oumar hammad dekka demba dam soli wite deeƴo gollo nan gatte kulgoro albarka sefa bismutoɗo jaɓɓotoɗo ñamminowo jarnowo bayi laawo asal amadou bocar ko funere haabi amadou bocar ko sehilum e aji ɗi jeenaba ndeyi aji koltinowo ñama kalaji jew ali sata mbayde kumbatok si naye andi bando o jofnirte ɗo ko Abdoul Amnat Sile Harouna Penegan Ali Lami Sar Ali Samba Lami Sar Samba funel Aliou Diadji dokkal ngeloɓe dokkal ngayde dokkal téléphone bite Nokia amin nokka hen amin nodde oɗo Abdoul Amnat noon wanno ko 200 000 waɗa sortie tati ris jiddo waɗi cartable dippon mo tati wiya dangal terre baɗɗe punoji ɗe ɓe kumba albarka 75 000 e galle bamma bandaji ɗi pandima gasde noon hakkude men gorko debbo pullo yewani worɓe fulɓe fof hande ne jooɗi ɗo mbiɗen ko lappude yuri pullak lappude kodde komo jiiɗi mayram fa takko mala ene ceelaw wuro ceerno mamma awji baye samba kirki samba sudar samba aw may gambi noko mam kumba kome nan gunna modi ido modi baga lamba jara yasa jellu biro bañu tade hudi job nisa hudi job enen bayni fara feñana jidama jom jibi enen bayni cillel paynori ene dara sidi kay siri kumba mi baba jeeni korsuɗo jeenaba sammandula bandaji ɗi pandima gasde diallo ɓener acca daali beeñ ene gunas ɗo wiyete guy faadi mayga debbo pullo ko didel naajo Abdoul Amadou Djib Mboya Bambi joom ngaari ɓurdange banggue ñaamo konde ciiwil turwa a sorte mbiyata goto Abou Sile Djib Mboya Bambi kodde bawol miminami wutti mbasaneni ɓam ɓornɗa Harouna nene Aissata o wiyete Bargny pulo ɓuuri e Bargny on waɗi turwa a sorti lappo yiri pula ko ɓame ɓorno ɗon
kalde Alassane hum Samba dulli baydi toɗo wiyete Belel Gawde Mauritanie gara commerçant mo bonnani Dakar Mahmoud Amadou Samba albarka verseur de Ignol